Babu 3 ka Mulakhasul Fiqh fi Fadlil Hajj, ngal dambugal tataɓal, ka deftere jowaɓere yewtunde fi hajju no yewta en fi ɓural hajju ngun, wali istidadi law e heɓilanagol fi ngu hajju. Al hajju, hajju ngun fi no e maggu fadlun ɓural azimun mawnungal wa thawabin e baraji jazilin ɗuɗuɗi. Rawa Tirmidhi, Imam Tirmidhi hino filli wa sahha o sellinimo an Ibn Mas'ud, ko ƴetta Abdullah ibn Mas'ud marfu'an, hadisi on ko ɓantaɗo. Kawɓe maaki tabi'u jokkindire baynal hajji hakkunde hajju ngun wal umra e umra on. Fa innahuma no kanji ɗiɗi yanfiyani, hiɗi wawa riwude al faqra basal wa dhunuba e bakkatu kama yanfil kiru wano biwɗi ɗin riwirta khubusul hadidi kornugol njandi wa dhahabi e kanŋe wal fiddati e kaalise. Yawgol ngol wakkilo hajja waɗa hajju e umra ɗum duñay basal ngal e bakkatuji ɗin itta wano biwɗi ɗin ittirta kala ko korni ko woni ka njandi. Walaysa lil hajjil mabrur e kadi latanaki hajju ɗigguɗo jaɓaɗo thawabun baraji illa aljanna sona aljanna modi. Mi turki Allah yo Allah arsuko en si hajjugol si maaya arsika en hajju e umra hara ko hajjul mabrur hara ko hajju jaɓaɗo. O arsika en kadi waɗgol umra e suumaye. Ya hayyu ya qayyum innaka ala kulli shay'in qadir. Wal hajjul mabrur wa fi sahih no ari ka sahih al-Bukhari an Aishata qalat ɓe maaki naral jihada min yi'i ko haɓugol jihadi afdalul amal ɓuri moƴƴude e golle ɗen fop. Afala nujahid enen min haɓata jihadi. Qala nelaɗo maaki lakin sukun afdalul jihad ko ɓuri moƴƴude e jihadi fop hajjul mabrurun ko hajju jaɓaɗo. Wal hajjul mabrur ko woni hajju jaɓaɗo huwa alladhi ko on hajju woni on la yukhalitu mo tata jillondira e makko shay'un hay hunde min al ithmi immorde e bakkatu. Wa qad kammaltu ahkamahu, wa qad kammalat gomɗi timmi ahkamahu ñawoji hadduɗe few hajju ɗen. Fa waqa ɗum yani alal wajhil akmal e dow bange ɓurɗo e timmude. Wa qila wiyama huwal mutaqabbal. Wa qila wiyama huwal mutaqabbal ko ɗum woni ko fewtiti kon. Fa idha istaqarra so tawi woni ñiiɓi tabiti azamahu fiɓande makko nden alal hajji e hajji gongol, falyatub haray ko yo tuubu o iwa min jamil maasi e dendanangal bakkatuji ko o jokkuno, o yakhruj o yalta min al mazalim o iwa e dendanangal tooñe o jogino bi raddiha sabu ruttugol tooñe ɗen ila ahliha faade e joom majje, sibu ko nattete natte, sibu ko toroyte yaafuye toroye. Wa yaridul wadaiya, wa yaruddul wadaiya, o rutta, o jonnita dendanangal kalifuji ɗin, wal awari e luɓe ko luɓi kon, wa diyuna e ñamale ɗen, allati ɗen indahu wonɗe e jungo makko linnasi wonande yimɓe ɓen. Wa yastahillu, hino dagi min baynihi wa baynahu, wa yastahillu o laaɓa, o sorto, o iwa, man baynahu wa baynahu zulamatun, kala mo woni hakkunde makko e muɗum tooñe, o yaha o laaɓa, o sorto e ɗum, ko ɗum wa yastahillu, o sorto, man baynahu wa baynahu, kala mo woni hakkunde makko e muɗum zalamatan tooñe. Wa yaktubu wasiyata, o winda wasiya makko on, a miɗo mari hunde kaari, miɗo halfini kaari, hunde kaari, kaari no halfini lam hunde kaari. O winda fof muɗum o wallina, o wasiyo fami makko on. Ɓaawo annda so o artay, ma si o artata. Wa yuwakkila, o halfina, man yaqdi kon ko on mo no yoɓa, ma lam yatamakkan, kala ko ne wananoki mo min qada'i e yoɓugol muɗum minal huquqi immorde e haqqeji allati ɗin alayhi fawiɗi mo, o halfina kono yoɓana mo ɓaawo. Wa yu'min li awladihi, wa yu'amman, ko ɗum woni o hoolo li awladihi fi ɓiɓɓe makko ɓen, wa man tahta yadahu, e kala ɓen wonɓe e ley jungo makko ngon, ma yakfihim, e konko wawata ɓe yonude min, o holnana goto kala e maɓɓe, ko ɗum woni o jonnana goto kala e maɓɓe, o accana goto kala e maɓɓe ko wawata ɓe yonude, minan nafaqati immorde dépense, ila hini ruju'ihi, ha e sanga artugol makko ngol. Wa yahrusu, o lerɗa an takuna nde latoto nafaqatahu, dépense makko on halalan ko dagi ɗum. Wa yakhuda, o ƴetta kadi min azadi immorde e njooɓa, wan nafaqa e dépense, ma yakfi kon ko wawata mo yonude, li yastaghna fi, yo yaw o yondinoroya ɗum ɗon anil hajati e gay hajuji makko ɗin ila gayri faade ko tana majji hara wonali toroytoɗo ton, ma yonginoytoɗo ton, ma yurminkinoytoɗo ton. Julɗo ko yo haɓɓu reedu makko ndun, o hippa gite makko ɗe e gaye jawle jama on, hara o yonginaaki e majje fes. Ɗum waawi wono sa wakkilike a golli, a heɓani hoore ma, a yoɓanike hoore ma. En faami? Wa yakuna laato kadi zadahu njoɓa makkon tayyiban hara ko laaɓɗum. Pas qala ta'ala, sabu Allah daali, "Ya ayyuha alladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum." Wa yajtahida, o tinno kadi fi tahsil e nder yottagol heɓa. Raqiqi salihi, rafiqin salihin, wondiɗɗo moƴƴo. O eto o heɓa wondiɗɗo moƴƴo mo o yaada. Awnan lahu, kono wallitomo, ala safari e hoore voyage makko on, wa ada nusuki e tottugol dewe makko ɗen. Yuhayyidu e yahdihi, on mo no fewna mo, ida dalla so fokkiti majjude. Wa yadhkuruhu, o andintina mo, ida nasa so yejiti. Haray ko ɗo woni wondiɗɗo moƴƴo, ko ɗo hana voyage dede e dendangal voyage uji ɗin, surtout ka hajju. Yajibu ino waɗɗi tashihi niyya, sellingol anniye on kadi, bi an yurida, wano nde o faandete o, bi hajji, sabu hajju makko ngun, e wajhullahi, hara ko fi Allah. Na fi yo wiye alaji en ma ɗum ɗo. Wa yasta'milu rifqa, o gollitira newende molnande, wa husnul khulqi, moƴƴugol ngikku. He? Wa yajtaniba, o woɗɗito, al mukhasamata, e kala yeddondiri e lurre ko woni ton. He? Wa madayiqatu nasi, e ɓittingol yimɓe ɓe lorra ɓe. Fi turqi, ka laawol, on tigi renoy ɗum ɗo fap. Wa yasunu lisana, o rena ɗengal makko ngal, ani shatimi, ga yennugol yimɓe ɓen, wal ghibatu, e ñoore. Wa jami'i, e dendangal ma la yarda Allah, kon ko Allah yiɗa yarlaki.